Big Weltare TV. Big Weltare TV addini mon Korka Dakar. Korka Dakar ko hakkunde Mamadou Lamine e Amadou Ba. Mamadou Lamine caggal nde o wi ko kanko woni le roi des arènes tonto Mauritanie o yaɓani Dakaru ngam yilade ga combat o ari o hawre lewru Korka o wi noon o yiloto ko Balla Gaye Modulo Eumeu Sène walla ni Bombardier wadde bandiraɓe mbatte hakkillaji mon e Big Weltare TV ɗo ko combat lamba mbeɗa yino lamba mbeɗa yino combat pour combat mbir min waɗam to aɗen to min waɗa cohɗum ko morlo walla Balla Gaye walla ambas Big Weltare TV mbiɗen ko chaîne pinal ɓamtare jaam e belemma wadde bandiraɓe mbatte hakkillaji Korka Dakar hakkunde Mamadou Lamine e Amadou Ba ƴeewen to kaɗo Korka wattinta e o combat holtoɓe tindi so liɓi oɗo avant makko combat goɗɗo signi nanen min mboɗo wawi tottuɗon haalis kala combat mo signami heɓa haalis ala probléme donc wadde kikiɗe men wawi arande no kiiɗe ara inchallah goto mabɓe fof goto mabɓe tan aɗa woni to cimmiɗaɗo wonni ko Modulo ambasen ko goto sam ambasen nda to nde wona ko min entraîne mo yaa bagade bakade ko kalɗa ko est ce que so ari aɗa susɗum haalde yeeso mbeɗa wawi adde ko ɓuuri ɗum om andum simma yamba so ari ɗo ñandana wona ko on sodantamo yamba ñande fof oman lali sappandiga yo fof yo dañi somi liwi jomum maayi noon so wari ɗum noon non ko lambu ko contrat so maayi kañum perti so wari kam noon aywa rappel inchallah rappel ba man ne heewi haan wallahi bamma ɗo ko ɗo wonno kay o ko singom sohna bammaɗo dey wi kam yomi lummo ɗum ɗo yamo o ensemble danejo mo yino ñandene eɗen garto mbimomo ensemble ko sohna sodere kam mi wawa lumduma pour ɗum ɗo anniversaire wa